Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela, hettu Bela, Jamma Bela wona laccire saño sangela. Jamma Bela ko kulle ñaañooji junnira. Ɗum noon en ngarti hannde yidde jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ko fewti e sowru ganndal. Sowru ganndal nde mawɗo men Professeur Aboubacar Moussa Lam. Jooni noon eɗen njokka ɗo e tumbitere tataɓiire nde, hono debbo e suka e renndo ɓaleeɓe Afrik. Peeje tuubakooɓe bonɗe ngam jiimde ɓaleejo en njii ngasata. Kono hannde ene jeyaa e ɓurɗo huutoreede pawiiɗe e hakkeeji rewɓe sukaaɓe, dariiɓe e siinude peeje pewjaaɗe e nokkuuji ɓurɗi suuɗaade nana carii e leyɗeele Afrik. Sarooɓe ɗeen peeje ine keewi geece, ɓee heen ko tuubakooɓe liggotooɓe e pelle ɗe ngonaa laamuyankooje, toppitiiɗe ɓamtaare walla ko nanndi heen. Ɓee heen ko ɓaleeɓe Afrik, wona wallidiiɓe pelle ɗe kaalɗen dow ɗee, walla wona annduɓe liggotooɓe e janngirɗe toowɗe walla boom e duɗe jaaɓi haaɗtirɗi. Ɓee ɗoo fof noon, faandaare mumen ko wootere, bonnude innde ɓaleejo ko faari e hakkeeji debbo e suka, mbele ma rewɓe e sukaaɓe Afrik mbaylu hakkillaaji mumen, naata e peeje ɓe pewjanta ɗumen ɗe. Ɗeen peeje noon, ɗo njehi ngarti fof, mujiiba mumen ko ɗaaynude ɓaleejo haa ɓe ɓura fewnitaade mum. So tawii loowaama hakkillaaji rewɓe sukaaɓe wonde ko ɓe hiiɗaaɓe, ɓe ngalaa geɗal ngal ɓe kaandi e renndooji maɓɓe, ɗum ko haa ɓe caltoo jaɓde kuule ɗe ngannduɗaa ko kañumen ngoni calɗi ɗiin renndooji. Rewɓe sukaaɓe noon, so ndumtiima renndo, ngoon renndo famɗan doole, so reenaaki nii ko maayoowo ko leelaani jogori wonde. Nii woni en ngartii e pinngu mo kaalnoɗen e rogere men dow nde. Pinngu o loowaa heen ko posone, kono pinngooɓe ɓe mbiyata pinngateeɓe ɓe ko pinngu cammitoowo tooke renndooji maɓɓe naanni e maɓɓe ɗi. Ndeke noon yontii ƴeewen ko ɓe mbiyata eɓe cafrana rewɓe e sukaaɓe ko ngadorɗen rewɓe. Debbo ɓaleejo e wiyde maɓɓe ko dawɗo bonngol. E bojji hatanteeɓe tuubakooɓe walla ɓaleeɓe dariiɓe e yoltude hujjaaji rewɓe ɓaleeɓe, ko debbo ɓaleejo ɓuri booreede e rewɓe fof. No wiyetee, debbo ɓaleejo alaa geɗal e renndo mum, ko kiiɗaaɗo, ko kalfaaɗo kalfaandi muusɗi. To bannge ngalu, debbo alaa ko firti. Ɗum yeru mum ko debbo ko ɗawaaɗo leydi, woni joomum waawaa jeyande hoore mum leydi. So tawii ko to bannge welamma fittaandu, yoltooɓe hujjaaji rewɓe Afrik mbii ko debbo ko humane tinaani, seere tinaani. Hay to bannge lelnde, ko gorko welaa fof ɗum waɗata. Yehii nii haa woodi wiyɓe nii ko rewɓe kaddintee ko, ko haa haɗa ɗumen dakmitaade. Ndeke noon e giile maɓɓe, welamma debbo heɓtinaaka e renndooji Afrik. Haa jooni dey, e hujjaaji ɗi ɓe ɓuri waawde weynude, ene jeyaa heen piggal ngal debbo heewi fiyeede, tawa ɗeen piile nanngiraa ko bolle puuyɗe, hay so fittaandu joomum yehii heen, joomum heewi ko niilde, tawa gorko kañum ene ñaaƴa ɗo ñaaƴatnoo. To bannge hakkeeji, ɓe mbii ko debbo e gorko yo pot rip, ko gorko heɓi, debbo heɓa. Ɓe mbii kadi debbo yo janngine, mbele ma pinal mum ɓeydo, sibu so pinal debbo ɓeydiima, ko pinal renndo fof ɓeydotoo, tawde ko kañum ɓuri doole e needi e suka. Haa jooni dey eɓe njiɗi kadi yo debbo acce e sago mum to bannge gilli mum, ñaantungal mum, haa e jogagol ɓanndu mum. Ɗiɗo hujjaaji ngaddanii ɓeen dariiɓe e yoltude hujjaaji rewɓe waɗde pelle e goomuuji ɗo ɓe keɗanaa fof. Ɓe ceerataa e daɗɗude batuuji ngam findinde rewɓe e suusnude ɗumen. Kareeli maɓɓe ko mbele kuule e sarɗiyeeji moƴƴi e rewɓe ƴefte ngasataa. Ɓe ndaɓɓa ko e hare mawnde ɓe ngoni e dow mum. Kiñen kaa ɗoo haala, ƴeewen so tawii won ko foti ñiŋeede heen. Ko goonga, debbo ina foti hokkeede hakke mum haa timma, ina foti hokkeede hurum e teddungal, kono yo haaɗ ɗo foti haaɗde. So haaɗnaama lamɗam bonnat renndo. Ndokken yeruuji. Renndo fof ina jogii needi mum, ndiin needi jogii deeƴre e pinal renndo ngo. Alaa fof potɗo woppeede e sago mum, waɗa ko welaa fof, wona debbo, wona gorko. So ɗum waɗaama, renndo fusat. Ngondiigu naamndii ko gooto fof, woni debbo, woni gorko, annda ɗo foti haaɗde, alay sago gooto fof muñana goɗɗo on. To bannge dewgal, mbiyen e renndooji mon hanki, wonaa debbo tan waawnetenoo e dewgal, no dariiɓe e yoltude hujjaaji maɓɓe keewi wiyrude ni. Hanki ko jinnaaɓe ƴeewantunoo gooto fof, debbo e gorko, hol mo foti resondirde. Ko jinnaaɓe ɓenninannoo dewgal e kaake mumen, ko kamɓe ŋoggannoo ngal haa ngal loosna nde ɓe ngoppiti joomumen e koye mumen. Heewi ɗo ɓiɗɗo gorko nodda, wiya min ndokkiima kaari, joomum suusaano fawde heen huunde so wonaa mi jaɓi. Ɓiɗɗo ne debbo ne, koye ngol laawol tan rewnetenoo. Ndeen mi yiɗaa kaari heewaani, nde waɗi noon yimɓe fof poti, kañumen fof njiidi nguurndam. Hannde noon aduna wayliima, wonaa koye jamaanu kaalis. Mo alaa kaalis fof heewaani dillinde ɓernde suka debbo. Jogiiɗo kaalis fof ina waawi resde mo yiɗi, ina waawi hoynaade ni mo heɓataano hanki sibu aadaaji. Ɗo noon ko goonga, gorko ɓuri welliteede e debbo, sibu tawdi kaalis yiitetee ko haa teeru walla boom ma yaltane leydi. Ina wayno debbo daɗaama e danndu kaalis seeɗa. Kaalis noon ina heewi jarabi. Hannde heewi ɗo needi, ɓinngu moƴƴaagu walla waawde golle natti ƴeeweede garɗo ƴamde. Jinnaaɓe keewi naamndaade ko mbele joomum ina teddi poos. Ko ɗum ɗo addanta woni sukaaɓe rewɓe ndokkeede ɓe njiɗaa. Worɓe ɓe ne kañumen wonande tamɓe kaalisaaji mumen ɓe, kañumen kam taƴi ɓoggi hankadi. Ko mo mbela ndesata mbawnetaake hankadi. Heddiiɓe ɓe ngalaa kaalis ɓe haa jooni koye tamande jinnaaɓe keddi no rewɓe ɓe ni. Ɗum ɗoon noon ina jeyaa e ko saabi ɗum e nokkuuji dowri ɗi fof. Worɓe jooni ni hay rewɓe ngokkanto waɗannaade. So en ƴeewi Fuuta hannde, sukaaɓe rewɓe ɓe ɗannotonooka ko kañumen keewi e teeruuji ɗi hannde. Ɓe heen nana mbinndi, ɓe heen nana njeeya, taƴɓe ɓoggi haa laaɓi ɓe nana njeeya ko Allah halfinnoo ɗumen. Ndeke noon, hay sinno dewle waawnere ina ngoodi e renndooji Afrik ɓaleeɓe, mbiyen ɗum wonaa kanji tan keerori ɗum. Gila aduna fuɗɗi haa aduna gasa, ɗum waɗan tan. Kono ɓuri waɗde faayiida fof ko so tawii en ƴeewtondiima, tawaten ko kaalis heɓni huunde nde ɗo yettoynooki. Te aduna kaalis addi ɗum e mon, ko ɓeen dariiɓe e hannde ina ngulla, ina luuka, yo dewle waawnere ngoppe. Yo ɓe nganndu kam ko kaalis jogii walan aduna o fof. Hay to leyɗeele maɓɓe to, alaa fof ko neɗɗo waawaa balloraade kaalis, haa teeŋti noon debbo walla gorko mo yiɗi, so fuuntu, so waawnu. So tawii ko to bannge jaŋde debbo ne, mbiyen gulaali keewi, kono golle ɗe ene pamɗi. Won e yoltooɓe hujjaaji rewɓe mbii ko ɓaleeɓe njiɗaa jannginde sukaaɓe mumen rewɓe, sibu eɓe nganndi so debbo janngii taƴat ɓoggi njiimaandi ɗi worɓe ƴefti ina karsi e daaɗe mumen haa tiiɗi ɗi. Mbele ɗum ko goonga? So en ƴeewtindiima no jaŋde école ardi e ɓaleeɓe Afrik, ma en paam ko haalate ko ina woɗɗi goonga no feewi. So en ƴetti Senegaal no yeru ni, tawaten ko école nde addaa nde addiraa ko haa wayla hakkillaaji yimɓe, watta ɗumen wumɓe dewus, rewooɓe tuubakooɓe no peewndi rewrata e gaynaako ni, walla no ndewna rewrata e joomum ni. Faidherbe ettanno ɓiɓɓe worɓe ɓe folno jinnaaɓe mumen, daha ɗumen, o nawa ɗumen to Ndar, to école des otages, woni duɗal fawaaɓe juuɗe. Holko ɓeen njanngintee e ngal duɗal? Ɓe njanngintee ko añde neesuuji maɓɓe e yiɗde pinal tuubakooɓe e neesuuji mumen. Heewi yaltuɓe toon, Faidherbe e lomtiiɓe ɗum, njoƴƴitini ɗumen koye jappeeje ɗe ɓe teettunoo e baabiraaɓe mumen, tawa wonaa leƴƴi mumen piili ɗumen, ina ndagna kuule e sarɗiyeeji yo tuubakooɓe e dow koye yimɓe. Sariyaaji e kuule ɗe ngannduɗaa mbaɗiraa ko haa ceena ɓaleejo e pinal tuubakooɓe. Nden tuubakooɓe ɓuri fewnitaade, laamu mumen jooɗiima tigi rigi, innde duɗal ngal waylaa, waɗtaa école de fils de chef, woni duɗal ɓiɓɓe laamɓe. Ɗum ko e nguyka hakkillaaji jeynoo, sibu hay dara waylaaki e ko wonnoo e muujibu duɗal ngal, woni fawde juuɗe e ɓiɓɓe darinooɓe ina kaɓa e laamu tuubakooɓe, mbele maɓe ndeeƴ e waylude hakkillaaji sukaaɓe fotnooɓe lomtaade jinnaaɓe mumen gila koɗi kecci, loowa heen miijooji kesi. Ko e nder ɗeen ɗoon peeje bonɗe Faidherbe nanngunoo Sidiya Diop, ɓii Ndatta Yalla mo Waalo. O wayli innde mum, o watti ɗum Léon. Ko ɗum addani oon anndireede e binndi tuubakooɓe Sidiya Léon Diop. Nden Sidiya jofni jaŋde mum e duɗal fawaaɓe juuɗe, Faidherbe nawi mo Algérie, yo jokku e jaŋde makko. Nden o iwri toon, o joƴƴitini mo e jappeere Waalo. O yaakorinoo ko Sidiya ɗiggi hankadi, kono ɗum haɗaani Sidiya fiɗɗitaade, haɓi e Faidherbe. Oon wattindini ko renndinde mo e Lat Joor yo nanngu mo e ndabba, Sidiya yaltina leydi mum, maayi artaani. Sidiya, hay sinno Faidherbe alaa fof ko waɗaani mbele ma fulkit hakkille mum, o waylaaki. Nde o felliti haɓde e Faidherbe, o rutti e hanki, woni o moori hoore makko no jaambareeɓe tinɓe koye mumen mbaɗatnoo ni. Waɓe no Sidiya noon, hay sinno ina ngonnoo e oon jamaanu mettuɗo ne, keewaani. Yero Booli Jaw, Alburi Njaay, Siri Abbas Sow e woɓɓe heewɓe ndewi e ndee ɗoo jaŋde nde suuɗanooki e yiɗde waylude hakkillaaji janngooɓe, watta ɗumen hakkillaaji janngooɓe mum, watta ɗumen tuubakooɓe ɓaleeɓe. Faidherbe haaɗaano tan e ngal ɗoo duɗal. E jamanuuji mo kaalaten o, ɗo koninkooɓe tuubakooɓe ngoni fof, tawata ko ngoɗɗondiraani e arɓe tuubnude ɓaleeɓe, naatna ɗumen e diine Annabi Isaa. Ɓeen e koye mumen njoginoo ko janngirɗe mumen ɗe ngannduɗaa wonaa ɗemngal Farayse tan janngintenoo heen, sibu diine ene jeyanoo e ko ɓe ɓurnoo ƴellitde. Oon aada noon, haa jooni ko kañum dogata, hay sinno duɗe ɗe mbayliima tigi rigi. Ko gila ndeen jogiiɓe peeje tuubakooɓe kolliri wonde so eɓe njiɗi jaalaade tigi rigi, alaa e sago rewɓe njanngine, sibu ko kamɓe njogii nehdi sukaaɓe. Ɗum ɗo firti tan ko so ɓe mbaawi waylude hakkillaaji rewɓe e duɗe maɓɓe, eɓe njenanaa ko ɓooyi juutde ko fof, ɓe ndañat sago maɓɓe e renndooji ɓaleeɓe. Waɗi noon ko rewɓe mbaylata hakkillaaji sukaaɓe mumen, ɓeen sukaaɓe noon ko kañumen ngontoyta mawɓe janngo. Ndeke noon, hay sinno dewle waawnere ina ngoodi e renndooji Afrik ɓaleeɓe, mbiyen ɗum wonaa kanji tan keerorii ɗum. Gila aduna fuɗɗi haa aduna gasa, ɗum waɗan tan. Kono ɓuri waɗde faayiida fof ko so tawii en ƴeewtindiima, tawaten ko kaalis heɓni huunde nde ɗo yettoynooki. Te aduna kaalis addi ɗum e mon, ko ɓeen dariiɓe e hannde ina ngulla, ina luuka, yo dewle waawnere ngoppe. Yo ɓe nganndu kam ko kaalis jogii walan aduna o fof. Hay to leyɗeele maɓɓe to, alaa fof ko neɗɗo waawaa balloraade kaalis, haa teeŋti noon debbo walla gorko mo yiɗi, so fuuntu, so waawnu. So tawii ko to bannge jaŋde debbo ne, mbiyen gulaali keewi, kono golle ɗe ene pamɗi. Won e yooltooɓe hujjaaji rewɓe mbii ko ɓaleeɓe njiɗaa jannginde sukaaɓe mumen rewɓe, sibu eɓe nganndi so debbo janngii taƴat ɓoggi njiimaandi ɗi worɓe ƴefti ina karsi e daaɗe mumen haa tiiɗi ɗi. Mbele ɗum ko goonga? So en ƴeewtindiima no jaŋde école ardi e ɓaleeɓe Afrik, ma en paam ko haalate ko ina woɗɗi goonga no feewi. So en ƴettii Senegaal no yeru ni, Tawata heen ko école nde addaa nde, addiraa ko haa wayla hakkillaaji yimɓe, watta ɗumen wumɓe Deus, rewooɓe tuubakooɓe, no peewndi rewrata e gaynaako ni, walla no ndewna rewrata e joomum ni. Faidherbe ƴettanno ɓiɓɓe worɓe ɓe folno jinnaaɓe mumen, daha ɗumen, o nawa ɗumen to Ndar, to école des otages, woni duɗal fawaaɓe juuɗe. Holko ɓeen njanngintee e ngal duɗal? Ɓe njanngintee ko añde neesuuji maɓɓe e yiɗde pinal tuubakooɓe e neesuuji mumen. Heewi yaltuɓe toon, Faidherbe e lomtiiɓe ɗum, njoƴƴitini ɗumen koye jappeeje ɗe ɓe teettunoo e baabiraaɓe mumen, tawa wonaa leƴƴi mumen piili ɗumen, ina ndagna kuule e sarɗiyeeji tuubakooɓe e dow koye yimɓe. Sariyaaji e kuule ɗe ngannduɗaa mbaɗiraa ko haa ceena ɓaleejo e pinal tuubakooɓe. Nden tuubakooɓe ɓuri fewnitaade, laamu mumen jooɗiima tigi rigi, innde duɗal ngal waylaa, waɗtaa école de fils de chef, woni duɗal ɓiɓɓe laamɓe. Ɗum ko koye nguyka hakkillaaji jeynoo, sibu haydara waylaaki e ko wonnoo e mujiibu duɗal ngal, woni fawde juuɗe e ɓiɓɓe darinooɓe ina kaɓa e laamu tuubakooɓe, mbele maɓe ndeeƴ e waylude hakkillaaji sukaaɓe fotnooɓe lomtaade jinnaaɓe mumen gila koɗi kecci, loowa heen miijooji kesi. Ko e nder ɗeen ɗoon peeje bonɗe Faidherbe nanngunoo Sidiya Diop, ɓii Ndatta Yalla mo Waalo. O wayli innde mum, o watti ɗum Léon. Ko ɗum addani oon anndireede e binndi tuubakooɓe Sidiya Léon Diop. Nden Sidiya jofni jaŋde mum e duɗal fawaaɓe juuɗe, Faidherbe nawi mo Algérie yo jokku e jaŋde makko. Nden o iwri toon, o joƴƴitini mo e jappeere Waalo. O yaakorinoo ko Sidiya ɗiggi hankadi, kono ɗum haɗaani Sidiya fiɗɗitaade, haɓi e Faidherbe. Oon wattindini ko renndinde mo e Lat Joor yo nanngu mo e ndabba, Sidiya yaltina leydi mum, maayi artaani. Sidiya, hay sinno Faidherbe alaa fof ko waɗaani mbele ma fulkit hakkille mum, o waylaaki. Nde o felliti haɓde e Faidherbe, o rutti e hanki, woni o moori hoore makko no jaambareeɓe tinɓe koye mumen mbaɗatnoo ni. Waɓe no Sidiya noon, hay sinno ina ngonnoo e oon jamaanu mettuɗo ne, keewaani. Yero Booli Jaw, Alburi Njaay, Siri Abbas Sow e woɓɓe heewɓe ndewi e ndee ɗoo jaŋde nde suuɗanooki e yiɗde waylude hakkillaaji janngooɓe, watta ɗumen hakkillaaji janngooɓe mum, watta ɗumen tuubakooɓe ɓaleeɓe. Faidherbe haaɗaano tan e ngal ɗoo duɗal. E jamanuuji mo kaalaten o, ɗo koninkooɓe tuubakooɓe ngoni fof, tawata ko ngoɗɗondiraani e arɓe tuubnude ɓaleeɓe, naatna ɗumen e diina Annabi Isaa. Ɓeen e koye mumen njoginoo ko janngirɗe mumen ɗe ngannduɗaa wonaa ɗemngal Farayse tan janngintenoo heen, sibu diine ene jeynoo e ko ɓe ɓurnoo ƴellitde. Oon aada noon, haa jooni ko kañum dogata, hay sinno duɗe ɗe mbayliima tigi rigi. Ko gila ndeen jogiiɓe peeje tuubakooɓe kolliri wonde so eɓe njiɗi jaalaade tigi rigi, alaa e sago rewɓe njanngine, sibu ko kamɓe njogii nehdi sukaaɓe. Ɗum ɗo firti tan ko so ɓe mbaawi waylude hakkillaaji rewɓe e duɗe maɓɓe, eɓe njenanaa ko ɓooyi juuti ko fof, ɓe ndañat sago maɓɓe e renndooji ɓaleeɓe. Waɗi noon ko rewɓe mbaylata hakkillaaji sukaaɓe mumen, ɓeen sukaaɓe noon ko kañumen ngontoyta mawɓe janngo. Hannde tuubakooɓe alaa ko ɓe ngoppi e rewɓe, hay ɓe njanngaani Farayse ɓe, ɓe ndewnata polkitgol hakkillaaji mumen koye jaŋde ɗemɗe ɗe muuyni ɗe. Ɓeen ko pelle ɗe ngonaa laamuyankooje ɓe keewi darnande ɗumen. Ɗeen pelle dariiɗe e waylude hakkillaaji rewɓe, mbiɗen coomortu e ko ɓe njannginta ɓe ko miijooji ɗi ngannduɗaa so ɗi loskaama tawree ko eɗi ngoɗɗi yaadude e ko renndooji Afrik cokli tigi rigi, walla boom ɗi ndarini ko e soppude ɗaɗi ɗiin renndooji. Ƴetten yeruuji. Hannde o pelle keewɗe walla laamuuji laamaaɗi nana kaɓee yo kaddingol rewɓe woɓɓe. Ene heewi e leyɗeele Afrik ɗo kaso e alamaan ndewnatee e kaddinɗo suka debbo fof. Hatanteeɓe tuubakooɓe ngadii ko woyde bojji kiisɗi, mbii wonde rewɓe ɓaleeɓe ko haɗaaɓe dakmitaade sibu haddineede ɗumen. Ɓe mbii ɗum ko ngañamtumaagu worɓe rewi ɗoon. Worɓe njiɗi tan ko heeroraade kañumen tan mbelamma dakmitagol. Ɓe kaaɗaani ɗoon, ɓe nduñi doktoreeɓe yo ngoongɗin wonde debbo kaddinaaɗo woɗɗondiraani e leggal joorngal walla hay dara tinataa so tawii renndii e gorko. Kono ɗiin bojji hay gooto tinaani no ɗi ndeƴƴiri gila doktoreeɓe rewɓe ɓaleeɓe haddinaaɓe holliri wonde kañumen ina njetti Allah sibu nde ɓadii worɓe mumen fof ko mbelamma mawɗo ndañata heen. Ndeen hatanteeɓe tuubakooɓe e siiburuuji mumen tawi ngal ɗo damal kam uddaama, ɓe udditi dame goɗɗe. Ɓe mbii kaddingol debbo ina waawi warde, jooni kam natti haɗde ɗum dakmitaade tan. E wiyde maɓɓe, ƴiiƴam njaltojam e mum ɗam ina waawi yooɓoraade fittaandu mum. E ngoon yeeso kadi, ɓe mahi yeruuji kollirooji debbo ina ŋaɓɓini waraango ƴiiƴam ina yalta yeeso mum. Hay filmaaji kollirooji rewɓe nayeeɓe nannguɓe geece ina tara cukalon ndewon keccon, tawa ina tonngili layseraaji belɗi walla laɓɓe laggaaɗe haa mbayno pemborɗi ni, ɓe njaltini ɗum heen. Heddiiɓe ɓe tawi ko sida ɓuri hulminaade. Ɓe kam mbii ko tokkitiima gila waɗaani tol boom. Haddaade e ƴettude sida ko gootum. Ɓurɓe ñeeñɗude miijooji ɓe mbii ko debbo kaddinaaɗo, hay sinno jogii ko mbaadi neɗɗo ne, mo wondaani hay dara, ko debbo nattuɗo wonde debbo, gila o musiiba yani e mum, te haa maaya wonta heɓtu neɗɗaagal mum. Woodi ni ɓeyduɓe e ɗum ɗo wonde cette taƴeteeɗo o, kañum e soppude junngo neɗɗo walla koyngal mum poti. Ndeke kala baɗɗo ɗum ɗo foti ko ñaaweede ñaawoore dufɗo ƴiiƴam tawa ko gamdiiɗo. Kono ɗee ɗo peeje fof e mawnude haɗaani leƴƴi ena keddii ɗo keddinoo. Ko ndeen fewjooɓe tuubakooɓe ngaddi peeje goɗɗe, tawde kooka dognaani jullaare, ɓe mbii yo memmbore bannge goɗɗo. Ko nii woni pelle ɗe kaalɗen dow ɗe ngaddi balle. Ɗum ko maarooji, ɗum ko masiŋaaji unooji, ɗum ko masinaaji ñootooji e ko nanndi heen. Ɗeen balle noon heɓata ɗum so wonaa qirriiɗo karmini kaddingol rewɓe. Ɗoon yimɓe ɓe kolluɓe ɓe ɓuraani ɗumen hakkillaaji. Ko yaawi ɓe noddu pelle ɗe, ɓe njoowi paakaaji e laysataaji yeeso nulaaɓe mumen, ɓe mbaati, ɓe ngoondi, ɓe ngoppi kaddingol rewɓe haa laaɓi. Ni woni maarooji pecca, masiŋaaji ndokkira. Kono waɗɓe ɗum ɓe ina keppa ko paaserooji e toyetaaji karlito haa ɓe ngonta ɗo ɓe ngonnoo. Won e nokkuuji ni yoɓanooɓe yo cemmbin suhaaɓe haddinteeɓe ɓe e salaade kaddingol ndañi heen ko hersini, sibu ko ɓeen suhaaɓe koye mumen kaali e ɗemɗe mumen, mbii yo ɓe ngoppit ɗumen e aadaaji taaniraaɓe mumen. Hey, ko ɓuri raɓɓiɗde haala kaddingol rewɓe, sinno haanɗinanno walla haɗanno dakmitaade walla waranno boom, tawanno ko hay gooto heddaaki e leƴƴi ɓaleeji baɗooji ɗum ɗi. Sibu ɗum fuɗɗii ko gila Misira hanki. Ɓe nganndirta ko kaalaten ko ko goonga tan, ko ɓe mbaɗta ko kaddingol rewɓe warata hitaande fof e ko jontinooje walla jibinirgol ngol rewaani laawol mbarata. Ma ɓe taw ina woɗɗondiri no feewi. Kono noon, kaalis mo wiyooɓe ko cellal maɓɓe woƴi ɗumen mbaɗata e haɓaade kaddingol rewɓe ɓuri heewde to woɗɗi e mo ɓe mbaɗata e leɗɗe jontinooje walla wallude debbo deedi en no njibiniri tawa koye kisal. Alaa, ɓe ɓuri softande kay ko wallude rewɓe e peeje kaɗooje ɗumen ɓamde deedi, wonaa jibinde e kisal. Ɗum hollirta tan ko ko ɓe peññini dow, ɓe mbii ko ɗum sañcinta ɓe ko, ene woɗɗi ko ummini ɓe ko. Ummini ɓe, mbiɗen ko waɗde feere fof nde ina sara leƴƴi ɓaleeji, usta doole mumen, keeweendi mumen, tonnga pinal mumen, haa ɓe mbaawa jaalaade ɗumen ko aldaa e happo. Ɗum ɗoon noon goongɗini ɗum ko kareeli goɗɗi ɗi ɓe kaɓante rewɓe e wiyde maɓɓe. Hatanteeɓe ɓe e cooji mumen mbii ko rewɓe ɓaleeɓe ko kañumen poti jeyde ɓalli mumen, maanaa debbo ko welaa fof yo waɗ e ɓanndu mum, no welaa fof yo liggoro ɓanndu mum. Won yaaɓe ni haa cemmbini rewɓe resaaɓe e salaade leldaade worɓe mumen so tawii ñande heen ɗum araani e ɓerɗe mumen. Heewii ɗo yiyetee hannde rewɓe ɓaleeɓe ina naaloo pomaate ɗe tuubakooɓe peewni, tawa ko gojjinooji nguru ɓaleewu. Rewɓe ɓaleeɓe ngoppii nebameeje ganndanooje hanki, naati e ɗe tuubakooɓe ñobbooji guri ɓalli, kufta ɗumen no huttaaɓe ni. Won heen ni, sabu rewde ɗumen cakkitooje sehilaaɓe mumen tuubakooɓe walla cooji mumen ɓaleeji, ceeri e dewle, sibu yiɗde jeyde ɓalli mumen. Doole e ɓeen ɗoon keewi ko wattinde koye otilaaji ɗi tuubakooɓe ngarata weltinde pittaali mumen e humpitaade no rewɓe ɓaleeɓe mbayi. Ene waɗi heen ni fuunteteeɓe nawee leyɗeele mbaaɗe no Europe walla Amérique ni, uddee toon e cuuɗi saaye saayeeɓe woɗeeɓe ina keesto. E nder ɗum ɗoon, kala gorko dariiɗo e hartaade debbo mum walla sukaaɓe mum rewɓe, ko yaawi takke cukuñaagu, wileeɓe tuubakooɓe walla macukon mumen e korkon mumen, mbaɗa ɗumen dera, tuurna ɗum ko ñaami e ko ñaamaano fof. Laamuyon Nesko kon ngooti kuule ɗe ngannduɗaa ñande fof ko bonnata e dewle e ko carata galleeji, hay gooto waawaa wiyde ko nii poti. Ko cellal ɓalli ko ne yooɗaani, heewi rewɓe maayɓe walla ndañi ñabbuuji bonɗi caggal nde njiɗi seerde e guri mumen ɓaleeji. Pomaate tuubakooɓe peewnaniiɓe ɗe, ko heewi heen ko tookaaɗe, te laamuyon dañiino kay ɗo ceki e ɗo pawi alamaan, kono hay mbuubu ɗojjaani. Ɗi muɓɓu gite, ɗi mbayno no ɗi njiyaani hay dara ni. Ko Gambi tan laamu mum felliti ƴeftude kuule kaɗooje neɗɗo waylude nguru mum. Pelle goyanannooje rewɓe ɗe, kañumen ne kadi, ustu darɗe mumen, sibu hay gooto yiɗaa mettinde ɓerɗe joom isinaaji en tuubakooɓe, ɓe ngannduɗaa ko kañumen njoowata e yimɓe ɓe tooke bonɗe. Hoto toppitiiɓe cellal rewɓe e hujjaaji mumen ngoni? Wonaa renndooji ɓaleeɓe tan njogii caɗeele to bannge hakkeeji rewɓe, kono wayno ko rewɓe ɓaleeɓe alaa fof mo poti tampineede e welsindeede e wiyde won heen. Ma en ndutto e hakkeeji rewɓe e renndooji hanki, kono hade ɗum ƴeewen holno tuubakooɓe sirŋaniniiɓe e rewɓe ɓaleeɓe e liirde caɗeele mumen fof e karwal hollirta kañumen ne. Woni duuɓi seeɗa, won joom suudu mawɗo leydi njeyaandi e leyɗeele ɓurɗe heewde doole e aduna o, holliri ko wonaa ko debbo tuubaak dañi caɗeele fof walla laawol. Nde laati wonde gorko makko ene fijjannoo e debbo goɗɗo, o nawaani on to ñaawoore yo ittu dewgal makko. Alaa, o wallu gorko makko e roondaade ko yimɓe leydi makko kalfinnoo ɗum ko. Kala garɗo ina uurnoo hunuko makko, o jaabotoo ɗum tan ko hakkunde makko e joom galle makko, goɗɗo alaa heen laawol. Ko ɓuri raɓɓiɗde e haala tan, o bonnaani dewgal makko haa hannde, omo no wondi e joom galle makko. Yeru goɗɗo won winndannde wootere yalti e internet, nde faari ko e piggal rewɓe e leydi Angleterre. Nde holliri ko rewɓe nayo fof, heen gooto fof ko piyeteeɗo, te yontere fof rewɓe ɗiɗo piggal ina wara ɗumen. Winndannde holliri kadi debbo gooto ganndaaɗo e sinema hono Liz Taylor fiya haa wofɗi, watti ko yaarude siis deegoowo. Rewɓe woɗɓe ɓe juuɗe mumen kela walla ñiiƴe mumen cola limotaako e leydi Angleterre ndi. Kono ɗum fof e waade noon, winndannde nde holliri wonde ina saɗi debbo gollittooɗo hay koreeji mum ɓurɗi ɓadaade, saka noon pelle daraniiɓe hakkeeji rewɓe ɗe ngannduɗaa ina keewi e leydi Angleterre. Farayse ne woɗɗaani Angleterre. Ɓooyaani no feewi ko debbo gooto baɗoowo sinema fiya haa maayi, tawa ko gondiiɗo mum gorko golli ɗum ɗeen golle bonɗe. Haa jooni joyi e Farayse, joyi e joyi fof saaktooɓe kabaruuji limtat rewɓe ɓe worɓe hanɓe wuurtaaɓe e warde rewɓe warngooji bonɗi caggal nde mbaawni ɗumen mboomi. Ɓeeɗoo worɓe kam ina annda hakkillaaji mumen keewaani. Kono ñande fof won worɓe wiyɓe kes njanata e rewɓe, mbaawna ɗumen. Won wittooɓe cikki ɗum ɗoon heewi saabaade ɗum ko won koltu ngu timmaani, cofnoowo gorko fof mo waawaa ngoraagu mum. Kono noon, woto yejjite wonde waawnude debbo ko huunde ronaande e pinal woɗeeɓe, te to iwi to ina woɗɗi. Ko heewi e daari maɓɓe paati ko e nguyka, daagol walla teettere rewɓe hakkunde worɓe. Hare hakkunde Grèce e Troie saabino ɗum ko Paris diftaade debbo Menelas hooddi heen leydi mum caggal nde ɗofta. E daarol Fatimata Bidani to Masina, nde debbo pullo diwɗi, jaambareeɓe fulɓe fof ngari ina ƴama. Gooto e maɓɓe fof holli ko ndimaagu e needi timmundi. Nde Fatimata humdana e gooto e maɓɓe ne kay, heddiiɓe ɓe njaɓɓa dambuɗe yombayɓe ɓe haa nde ndambiti fof. Te alaa e maɓɓe fof miijiiɗo waɗde ko Paris waɗnoo Menelas ko. Ndeke noon, so rewɓe ina piyee, ina mbaglitee, ina mbaawnee, ɗum haawnaaki e leyɗeele woɗeeɓe, koko fuɗi, tawde noon jikku woɗɗaani joomum, joyi e joyi fof musibbaaji mbaɗat alaa e sago. Tuubakooɓe noon e ƴoƴe mumen, nde gooto e maɓɓe yani e debbo fof, ɓe keewi ko nawde ɗum to doktoreeɓe, ƴeewee so tawii joomum wonaa manndilɗo, eey, walla so tawii ene jogii e ko nanndi heen, walla tawii wonaa manndiloowo kuutortooɗo leɗɗe kawjinooje. Ɗum noon, maa rokku ɗo kaaɗten haa sahaa goɗɗo, so Allah jaɓii. On njaaraama.